jam hadzama yedzadi hoy ngam nena ngam baba yeey yoro wallahi o guitar de wona o fidu do ko client ko o suwadri bogol ko dum woni non mbaɗa yalta mboɗo softine hen ɓandu seeɗa laari o addani ɓoggol mi wimo gilnaɗo yo addu ɓoggol ala wa meram aduna waɗete ko jam tan so taske ɓadima miɗo waajo onon sukaɓe rewɗo neɗɗo yo waddete hattama yettoyaade bonande so juuti ɓooyi artata koye jambur ɓooyi baalam yo Allah suron dande on yo Allah aynore en on kala mo ndaadi on yitere bonde yo Allah rutini muɗum bonande ya barke Seykou Tidiane ya barke Kodde Adama Elimani Siré Samba Demba Ali Moutar wa nena ma duwoni mama Allah jaɓi waɗum nde Moussa andala lekki hokka kam seeɗa tan sa yiɗi lekki hoore musande fa pharmacie oɗo boyoyi aduna ko seese tan wona joole heɓade no fiito ɓecce Allah so tawi neɗɗo fiitima ɗum ɓecce so Allah fiima womre a jooɗata ummata ko hayla yawmi diino nandu nanganamdu wannena wa seere waɗa seese aduna ko jam noon pullo a hokkata kam seeɗa e ndiyam ma ngol mi waɗa hooram tan ɗam ndiyam wona ndiyam baɗateɗam hoore ɗam ko ndiyam baali mbaydo woyam neno aduna noon so guppowo an de juuɗe muɗum ma ganaɗa hoore maɗa so guppowo an de peeje mum tuttata koye juuɗe mum lewru taske so darima min Mauritanie naajo e Sénégal naajo e Mali naajo e Gambie naajo e Guinée naajo minen fulɓe fof min wonata tan ko goto Jamsi bara won wino ko in the time bans us at the now Lord the beg the days storm but that the band the thought the light the might the juju bung hokkata kam seeɗa ataya tan mi wooɓa hen seeɗa tan seeɗa atay sa yiɗi ɗum payata ko bidika na wara capanɗe ma jeegom cooda atay bil nana cenɗira hoore ba nangu hoore mami nangu hooram haɗa nokku mami haɗa nokku kam seereer tin worotoñam Allah serni en cernuɗa hakkude men walla yejjiti no Mauritanie Sénégal maayo wona keerol min noon somi ummima e Mauritanie mi faye Sénégal so wonano kadi miijade yande koddu seeɗa nana waala e leydi wallahi e hertude dendagal association de la seereraɓe ganda fof ko goto nafiyomi heme mi toñitama saabu ka guiɗelam nafiyomi heme mi toñitama saabu ka guiɗelam ko amin kaymi wona guiɗo ma sinno komi guiɗo ma wan mbaɗɗa mbaɗata pullo ko séréer ko pullo an noon bonni ɗum saabu an a waɗani ɗum ɗo sino ko ɗum mbannoɗa séréer gonen gotum min wima ñanden mi yiiɗa habde e ma ala kadi komi waɗani e gurdama mbiɗa tan kada haɓay am aɗa serta yam caaliki ko caali taske leggi ɗo baali ɗi ko jawɗi taske kanji ɗiɗo fof koɗi mayoji ko enen keddoro wadde noon min woto wi aɗa waɗa min ko wondima e guitaram komi sobda tan konde haajam ala hen wadde noon oppu sobde wata naade gaska noon ka aya yalta ka guiɗelam ka bandam a jaɓi komi lamɗo ma eyey ko an woni lamɗo a jaɓi ko pullo woni lamɗo séréer eyyi mi jaɓi pullo woni lamɗo séréer a jaɓi komi bamma eyyi a jaɓi wadde noon enen jiidi yummay baba a jaɓi min woni bamma a jaɓi min woni ala min woni bamma awa ɗo ɗuɗa min woni bamma mbiyata somi wi sa jaɓi ko min woni bamma mbiya ko an woni bamma continue a jaɓi ko min woni bamma
woni bamma ay an woni babam ala ajabi ko min woni bamma jabi ko win woni bamma min woni bamma ko an woni babam kay wala gasi ale wadde han kandi en nelditi Sénégal e Mauritanie jiiɗi ñum may baba Sénégal e Mauritanie yiɗi ñum may baba ala ko serndi maayo wona seeɗo seeɗo ɓoori muccitiɗo a pari mi ala mi par joni mi kay a fenat ko min woni bamma ala feni to jaruɗa yo kas lowol ɗo ande ka an ka bolle puyɗo jan an aɗa jaasi ha cekka bonɗe gajjinma fa wonde an amayi noon mona atayama yari rofete an mayde bonde keppuma bon